oɗon ketto radio dingiral fulɓe. abogare fulɓe kam fulɓe ɓe jejjitani ko gonno hono Alsan Jawa jeeri yejjitani ko wonno payitani ɗo honno no andi ɗo fonno somi yillima toto wite lumbelana pari jiɗume kiɓe o luba humtulo ka en buulo malal somlade biro wawaw kikiɗo kirnumimi toto wite lumbelana kirnumi raneru fade lumbelana tutukulori otono toka dartaki baja seyni yeren aɗa peli ja seyni yeren otono toka dartaki mbeɗa wirto kuri dumale mbeɗa wirto naye beybali mbeɗa wirto pucceke ɗoni mbeɗa wayrodire labba cabal kata boɗeri sagay demanea naɗuɗo fuufo mbaynodirme labba cabal kata boɗeri sagay demma demmuya abogane on fulo rokkunomi ɓesɗi joyi nayi joyi jewniɗi o rokkimi keloɗi joyi pucci joyi paami lumbellana paadiɗi gowro coynimi mawɗo pullo boɗejo no waɗe lessiyali jottimi bismimi o jaɓɓimi o haalanimi aduna ko yawti mawɗo pullo o haalanimi ko fayi arde o waati woodi o wi abumma mi rokkuma ko kijete tan on woni baaba oldu bo humtula kawen buulo malal somlaade biron bumbu o watti me jibi oldu bo humtula kawen ƴewmi jewtodimi yalla kay diwata ɓiyum soro ndeke ɓi coloɓe koye worata tufne kael kono noon jiitume Demba Sow fulla jeere Demba Sow Demba Sow fulla moni hoɗi hande ne wiite Pixel kanko wino wondemi leydi Europe hatta sukaɓam haalde Pulaar hari tay jaɓɓe ɓe kanane jaɓɓe ɓe jigi on ko tula kayen Allah walla hari tay jaɓɓe ɓe yo Allah yiɗnami moƴƴuɓe ɓe yo Allah walla neeɗi lasli yo Allah walla neeɗi jalle mawɗo yo Allah worondirani mi cukke wata Allah addinami ɓe jaɓani wata Allah
sikki hanti ɓoyata sabu ko dokkata ɗen heewani kono yimɓe ne lamdi cemedel kesel mbinomi hanti tawde mi mawni mi wonta ɗum yimde hanti quoi vraiment ah oui ko cuballo wima ko ah oui kono jarajif rewɓe ɓeɗo fof ina woni nalankoɓe kala waɗoɓe aar ko fewte pulagu gila Abou Djouba en awluɓe ɓe ha kay lawɓe ɓe ha kay wambaɓe ɓe ha kay sehilaɓe men ɓe ganduɗa ɓe ko anduɓe culture pulagu en jettiɓe yo Allah ruttu on teddugal kono ala il faut woda ko kalmi seeɗa saabu simi darima ɗo e oɗo sen idi ko meɗa waɗa ñañoru ɗum ma won ko ciftinmi seeɗa ko yawti par ce que neɗɗo fotani yejjit caggal makko saabu ko fedde ila yala jaaƴi sadiga sanga boɗoyal ma kam si tawi ɓe mbaɗi pulagu ɓe mbaɗi jamma te jamma o hoɗon gandi ardiɓe koko fulɓe te kaddine mambureɓe ɓe ko fulɓe ko ila sago ɓe guinne hono mo ganduɗa ka woni Maymouna Djiby Samba Saydou Biya Hammadi Gueladio rendini en ɗo ko gilli rendini en ɗo ko cehilagal ñaagoto ɗen Allah ko ɗi gilli ngal cehilagal ɗam en ɗam yo Allah jutnu ɗum rokka en yiitodirde rokka en faamodirde rokka en tinnodirde rokka en tinodirde beele ko goto e meɗen tiɗi kala ene tintino bandum o yo Allah ñimnanɗo en ɗum ya barke laaɓal no laaɗo Allah mi wawa gaynude noon onon leñol pulagu wonɓe ɗo mi neeli on kadi e woɗɓe ɓe garani ɓe yo Allah yoɓ on moƴƴere yo Allah yoɓ on moƴƴere fodde tampere nde tampunoɗon e am e saaha nde laamu Mauritanie fewji wiide ene ɗoofa fittandu meɗen e ñalawma goto hay somi yamiraka mami haal sabu tampere nde tampunoɗon hen sabu darde nde darinoɗon hen e tonggol tan ko gandon wona ko jabtinomi ko Moussa Ndiaye nannuno kam prison ko gila ne mbaɗami affecté Guédé Maha gummimi radio Sehil Baby gartumi Nouakchott gila nden laamuyel Mauritanie enen waɗa corok enen daara hol ella mo goto mo yiyata e am ha ɓe mbawa jaggudemi ɓe coka ko Moussa Ndiaye ko woni occasion plainte o windeno hen ko gueɗe 4 ha 5 gueɗal goho komi haɓino e gouverneur Guédé Maha Abdourahmane Wul Mayno ƴattimi ɗum holko mbaɗnomi toon mi yeehi mbeɗa haalana fulɓe Guédé Maha naaɓe sirruji laamu mbeɗa haalana fulɓe Guédé Maha naaɓe mbeɗa wiya yo kaɓ e safalɓe ɗum ko goho ɗiɗi mi arti e 2010 Nouakchott mi waɗi conférence mi ƴattima président de la république eyyi
gonga walla wona gonga ɗeɗo gueɗe kalaɗe ɗo hakkillaji mon ene jaɓa ɗum wona jaɓata ɗum koɗo ko gonga welani ha welani koɗo ko gonga ko min waɗi ɗen ɓoɗe komin waɗi wallahi kadi komin waɗi te mi wulata ɗum ha ñande darga bidditagol ari Aziz jooɗi en huma dewle babiraɓe amen temin cuwa andude bamum min mbi Aziz minen ko waliyaɓe Fouta kemno kumno dewle yummiraɓe amen an yumma wonno ko luka garɗa ɗo kaɗa yaare 19 ans min ganda bamma so wona ñande laamiɗa nde attan min kayitaji bamma wadde firti ɗeɗo gueɗe ɗiɗi enen hen gueɗal tataɓiwal ngal ɓe mbi mbeɗa yaha Europe mbeɗa faggo kalis mbeɗa sooda armuji mbeɗa yiɗi créde rébellion joni noon ina toɓata toɗi rommet joni kam woni sakket oɗo journaliste jontaɗo o mo ganduɗa o nemno ɗum ko mouvement basse en yo ya Dakar yeddoye Biram Wul Abeid yeehi toon artiɗo ene confirme ko nelano ko waɗi ɗum guelo ngal formi jeune uji ken wonatede sappo e joyo yo mbar Moussa Ndiaye joni noon o min jiiɗi ko yo ñawore rewne dow mum tawa o yeehi e commissariat yaji foof ɓen cali mouvement basse en yiɗnoɓe créde événement Mauritanie Sénégal e ɗeɗo balɗe ko ɓen jeehi to procureur ñaganimo audience ha gayni ɓe kalani procureur ɗeɗon gueɗe wadde firti ko ñaworam wonno ko altini te jogornomi ñawede ko ñawore wargo kono noon mi yetti Allah komi pullo mi yetti Allah fittanamdu jeyi ɗum ko fulɓe kono kadi mi yetti Allah ene jingani fulɓe Allah ene jingani fulɓe e komin ceeɗi kala mo ƴettinno anni e bonɗo faade fulɓe Allah fawi maɗa ko boni guila yettide mi yetti Allah ñande alkamisa mbaɗami e nder gris aljuma fawi hen aduna o fof dilli onon fof dilli ɗon aljuma samedi dimanche ñande altini subaka ɓe neli otoji ɗiɗi gardeɓe yo garga ndodo kam nawami tribunal pour mbeɗa ñawoyi leñol ngol machallah duuji mon darde mon watti ko jogornoɓe wiyannoɓe mi ɓe ma laam neɗɗo ara ha tolno kam e nder gris wiyaɓe ma laam mi wi ɗum sa Allah tan tokkayi ko ɓen garti ene mbiyami wondane show ça c'est une petit problème nous tous on est des musulmans nous tous on est des Mauritaniens il y a pas de problème on va régler ça wadde mi raɓɓiɗino on tan ko ɗum ɗo wonno sababu o ko ɗum ɗo woni koɓe mbanno e plainte he onon fof noon debbo e gorko suka e mawɗo fittanamdu caggal Allah jogorɗo ndu suɓade o ko onon ngol ɗo leñol jeyɗi en gaadi ɗum e yeeso Allah wona saabu mbeɗe dari e yeeso fulɓe ala en gaadi ɗum e yeeso Allah saabu wona hirde nde weeli ala en gaadi ɗum e yeeso Allah sababude kadi wona gonɗen ko e pari ala nde wonno mbeɗa wiya holmo winoma coppi gontu goriji saka ina jogga holmo winoma jullaji biltu saka guiye mumen ina logga ndeke jombani hay doole ma puskala kattanɗe gegga kala joguiɗo gonga noon ina hani e jeyi mum jagga so ladde lewama lewrama jeyi ina hani mamaje lagga mi wiyani cittore kono mbimi ko woto jejjite mi wiyani keɗe kono mbimi ko kettode kala hakkillaji mon guddite wona duko wona haare kono ina hani kala gonga ubbite ko fande e fortande nafani gorodi saka e aade ɓarfinande e ɓafande ko faɓɗo jeeyi kono wona ɗaɓɓitowo ndimagu paamin noon so ɓiruji gasani lamba tasani so lamba tasani deke joɓɓi gasani ɗum noon oɗon jallo oɗon jaafo oɗon ɗacca hakkille mi dartino ɗo jaafoɗon mi noon mi ñaami temps o ha no feewi bandiraɗo namdi ɗo laafaka holko ko yahata kono noon temps o ene raɓɓiɗi kono heddi tan mi wiya on so tawi koko danewa walla koko ɓalewa walla koko mboɗewa ko ɗum tan jinmi andude
so tawi koko mboɗe o mbimi ko ƴiiƴam mboɗa jam coye beele pulagu ɓamto ñande fo haare beele ndimagu heɓto wallani en tan darade ne jangto walli en ko ƴettude pellital moni kala yarlito komi ɓinguel fuutankoɓe mbiɗo jaɓi mbiɗo yarlitaniɓe mi yaha jama mi yewtana mawɓe mi yaha dingiral mi yimana sukaɓe komi cowori fulɓe aynaɓe mbiɗo eggina mi tawa yontade mi haaldata e goɗɗo e ñamale mbiɗo haalda e dimo joom ñalaɗe bawɗi tungi ko almari ndimagu tunganaɗi kala jambaro tungiraɗi heptude ndimagu ɓoggi taƴa ceere ne jiyago hande kay ko ñaygal falade kono wonata ñaygal belade junggelam e junggel maɗa nokkuɗo kala yo farade yeeso neɗɗo kala ko joom jamanu kala won yontaɓe joom saaha yo sangor seeɗa mo ala saaha ñamlo meeɗa woni pasde komo ala seeɗa mo mere yoni hawto seeɗa komi ɗanninoɗo cakaw komi ɗanninoɗo ɗi duuɓi kewɗi mbeɗa wone ladde nde gimi jawdi liggimi jawdi jawdi ndi ari jawdi notima yo jam doddime yewende ci kaw subaka goto lelimi jamma ci kaw koydumi wuro amen dille amen de nayi amen yo fanno pinmi subaka jami enfance tañmi biye ƴettumi ɓurku yawde patumi afrique mi jottino sehilaɓe gari yontaɓe ɓe gari yoɓɓe ɓe gari yoɓɓe gari gooɓi gari sehemiɓɓe ɓe gari juglen mi foko sisi fo si abu ñowol jottimi min ki jooɗi mine sehilaɓam mbeɗa min jewta kikiɗo goto min jehiyande yaade mine guiƴiraɓe min potte bomi jantade mi cohnima mi debba dewgal humama habaji keddima jamma o jangi abu ngene jamma ono janga kode ɗe no ñaara dogu ono fayna mawɓe ɗanima sukaɓe kalaka kalde sese sama mawɓe coɗanaɗe mawɓe ɗanima juglen mawɓe ɗanima sukaɓe kalata cemedel addama nder suud taro nder siyortima miitoji jurtima cuuray huɓɓama min tane kañum e tan min ina hersami seeɗa mbeɗa herso ɗum seeɗa kono jamma jangi kote ɗe ñaari mi haala ɗon dal cuuray huɓɓama cemedel addama ina hersami seeɗa mbeɗa herso ɗum seeɗa jamma ono janga kode ɗe no ñaara ndogu ono foyno ɓiɗɗo o bonno woyi hewende takke goto kotelen ko saama ina heewi hendu kuura ala lampa pétrole lampa ustama traverse yortima badulu dara ene hersami seeɗa mbeɗa herso ɗum seeɗa ko lampa pétrole lampa ustama kandu wifi lampu ñifi gacce ngati heddi komi haalani wokkotire miijoji camatal gasal jel suwasuusi alba cuurayi lecentire kala jaganayi sukaɓe ɓe pija mawɓe ɓe gala komi lewo ceyikiti
kadi le 22 octobre Courtois hakkunde amen fedde witende actim ko toon noon temedel kesel kesso gaddaɗo gongira e gongo ko toon waɗate allahumma salli ala sayyidina muhammad pomone mo kelle Abou Touba kete yeɓe yene pomone mo kelle ya Abou Touba fulɓe beltima Allah jarama kude eɗen jogui mbiji kuuɗe ɗe ne juuti golle makko e dowlo makko noon no saalo yaari ndi yaajanani hen sabu ta on ƴetti hen kadi baal tan kalidi komin jinno wadde ma kone heewi fulɓe ne keɗima artude ne heeɗima bisimilla ma ane banda en accuɓe jaggo maɓe jaggo kamɓe wonɓe e maɓe arduɓe e maɓe maɓe jaggo baal tan kalidi bisimilla fulɓe ne keɗima ta oro kani kon yahani walla mo micro marsani allo salamu aleykum bandiraɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima mi yetti fulɓe kala mbawi wonde gila Sudan ha yetti Atlantique to banggue hirnangue maayo wiyete ko Atlantique to Saint-Louis Sénégal bandiraɓe tedduɓe mi yetti on noon bandiraɓe arɓe ɗo ɓe mi salmini on woto fof inde mum e yettode mum mi andi pular cakan ala hen ko wiyete pular fulɓe bandiraɓe assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe notiɓe fedde ilo oɗon ñaaga yimɓeɓe moni fof golle mum haaju mum e hammu mum allah adi ɗum ɗo henne hay goto forsaka hay goto kadi yenaka donc neɗɗo so ari yo heeɗo so hooti daña ko haali so woni noon a ari a heɗaki sa hooti aɗa kala ɗo kalɗa ɗum noon bandiraɓe addi en ko yen keɗoni nanon ko fedde ilo haali nanon kadi arɓeɓe ko kaali sabi gon yimɓe nane nder yimɓe mbi donki nanɗo ka ko saabu yimɓe haalulaji ɗum de ɗum noon jarɗon jaafoɗon ɗaccuɗon min haqqe tiɗuɗon keɗuɗe yimɓeɓe ha haaloɓe gayni haalde on jaram bandiraɓe jaafoɗon bandiraɓe mi yetti on ono fon guruɗo nono notiɓe hande ɗo ɓe mi andi kadi mi yenanama ko wiyete fulɓe kawrata kawwana gonga gar sonno fulɓe kawrata ɗum ɗo arata ɗo hande e soɗo ɓenni haalon mi hewata no feewi jogomi haalande bandiraɓe ko gandal e nafoore gandal hande e gandal janggo e hirjinde pulagu ngu yo hucce gandal yo hucce e jangde ngati zaman nan jogoɗe aroyde yesso kala mo janggani nimso heɓat ɗum nimso bonɗo hay ɗo e leydi he son ƴeewi kala nde bureau garɗa mi wiyatma ko ya rampinan hoore ma kayitaji maɗa ɓe ngala haaju e rampinande hay goto e so ɗum ɓenni adi fota o mbiɗa salmina ilo e fedde ilo mbiɗa duwono fedde nde yo Allah nawrude yesso yo Allah nawrude yesso yo Allah heɓɓitonde hande yara yesso nde fuɗɗima wadde golle ɓesnore nde yiyama ɓesnore nde fuɗɗima yiyede gati ɗum école aji pays guila primaire ha yetti lycée ina ɗamina ha université boom ha masukaɓe nda toon taw ko kayre jibin ɗum nde jaggi kadi hannoɓe rendunoɓe ilondirtano ceerno yaaf seeɗa jam hire mon bandiraɓe fulɓe en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela ko waɗande wela ko waɗaɗo wela taw waɗiri kono wedira ok jam ñalle mon jam hire mon bandiraɓe fulɓe
worɓe e rewɓe fulɓe ɓe ngannduɗaa sen jiɗi mbiyen hanki nokku ñaldoje sagataɓe jofay soknaaɓe teŋteɓe bigejeeri e ɓuƴi rimɓe yiitiniɓe nandi torteɓe ñaldi jam hire mon bandiraɓe fulɓe sen jiɗi mbiyen hanki nokku agaɓe bille eri hippoɓe aynoɓe kaɓanaɗe gayi teppitoje aynaɓe sanga guri baali jam hire mon bandiraɓe fulɓe no Ndiaye Seydou Amadou Wurata ni ñaldori Mboy walde jangol kono jam ñalle mon jam hire mon bandiraɓe fulɓe tuggi jeeri hisriri ha yetti jamma hande bandiraɓe fulɓe sen gari hande notitade firde tawa ko fedde immirade ilo yaladi sikki ala so tawi wiyama ilo mo woni e men kala ne wawi yitade hen hoore mum kono mi natata e lowre janante musidɓe tedduɓe so tawi dental jooɗima a laari dental ngal a yii hen ɓeeɗo worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe ne jooɗi yeeso ma hayso gardunɗa ko gajato wonti goonga mi senna leñol ngol jamma hande o mo gonɗen min Ibrahima Kane katanti leñol min mi firtude aadi e gurdam o jamma hande min ɓe pirtannomi aadi e rendo ngo fof yo daro setto holi ɗum Sira Darame ko hande woni julde muɗum duuɓi jeeɗiɗi jimri mum ɗo hokki konngol mbiɗa ara jinmi adorade ɗo mi ɓenna toon nde nanmi ɗo tawmi ɗo so natama yaltotako ɗum noon janggo ballon kam wonde holko waɗi noon e musidɓe tedduɓe to banggue leñol so wiyama leñol wona leydi ndi tan wona tugaje ɗe wona diƴƴe ɗe wona leɗɗe ɗe ko yimɓe wadde noon ɓen ɗon yimɓe sikke ala soɓe ndenti wodat ko nafi haadi woni seeramɓe ɓen nan ɗo min joganimi en tan ko gueɗel gotel mi nani fulɓe ne goyto en ndentata mi yiiti feere soɗon jiɗi mi haala holno mbatten ha ndenten haal soɗon jiɗi mi haala haal mi yiiti feere no mbaɗeten ha ndenten mbaɗeten ha ndenten ko sen jooɗima e batu a fewji mi fewji ko pewjuɗa ko somi jaɓani an jab ko pewjumi ko e luddata addata caɗele tan ko boowel gongel batu hakkude yimɓe ngel gadda feere joƴƴina mi adda feere mi joƴƴina moni foof nangga e ko adduno ko salo woppude ko ma ko so rewaka ko am ko so rewaka walla so gotol rewama goɗɗo woppama jalten e ceeral bandiraɓe fulɓe sen daari diine nulaɗomo jami kisi goni o wi en beele julɓe mbawa rende gonɓe rentude wona gotum ko ma mbayano ɓalal gotal ni markere e markere tuufere e tuufere fawdira renta wona ɓalal wadde ko ma fulɓe pop moni foof tesko kala so wiyama kaari o anda ko kanko nodda tesko ɗen tindel gotel ne heewi tindede e rendo fulɓe ɓe mbi lekki ene darino woodi garɗo wiine liɓa lekki ki omo waɗa peeje makko fof omo jogii soɓe makko jambere omo fiya hawa tampi hay hunde gasani so hiiri o fayi jofta tan lekki laara omo jalla wiyama a fijat min ala ko mbawɗa yam o yeehi to labbo hokkimo ɓange o seŋi soɓe ɗe e ɓande nde o arti lekki yi omo wakki wi bone waɗi joni haadi bandamari joni foole bandiraɓe tedduɓe ko bande wawi ɓamtudema
so yonti bande ko bande bonnantuma sen ƴeewi ngol ɗo leñol hannde enen wonɓe ɗo ɓe hannde en kaanani yaltude ngal ɗo dingiral so wona mone men fof dari wi mi wondiri toɓɓe pulaar o mami daron leñol ngol kaadi gurdam so tawi ko welnere tan ɗum ne jogii joomumen so tawino ko arɗo katan leñol ngare jime awluɓe wambaɓe nan ɗo o ko jumata ɗumoɓen gooti wadde noon addani hannde yimɓe ɓe ndenta mbiye ngare kaalen ɗemgal ngal ngare kaalen leñol ngol ngare kaalen pinal ngal ko haa mbaawen wonde ɓodde wootere jaaden e gandal jaaden e pinal jaaden e ɓamtaare mi gaynata mi wiyani en ñalawma hannde ene gasa heewɓe mon ene nana ene wiye heblo sukaaɓe afrique heblo sukaaɓe afrique holko ummani ko ƴeewen wadde duɗeto men to mbele duɗe ɗe mbaawen janngude yeeɗen e jangde hesere nde ko Amadou Moutar Thiam wiyata ko jaɓen jeeyede e jolɓe jooni ɓe he ngal sanga tawa ko juɓɓudi woodi worɓe men e rewɓe men pop tawa gooto fof ko janngowo hoto hay neɗɗo gooto daro wiya min mbiɗo maaya e majjere humon binnaagu neɗɗo fotaani jaɓde jebbinanaade jaasre banndiraaɓe fedde ilo min calminii min jettii min njaari min calminii kadi e haalirde Agnam ɓamti Pulaago Agnam yeroyaaɓe paamon noon jamma hannde won nafoore heewde feeñi ɗo ene gasa wonɓe tinaani woni heewɓe wonɓe ɗo nanondirtanooɓe meeɗaani yiindirde ko hannde woni ñalawmam goo yiindirde me gelo ngal ba hannde goo ko ɓinngel kono mi meeɗa yiide ɗum wadde noon on jaaraama emin mbiye tinnoɗen jokkonndiren fedde fof noddunde nootoɗen e keewal seerde pelle ɗe bonaani boni tan ko seertude faandaare mone fof yo wat ko waawi ko ene waawrini ɗo woni ɗo gonɗinana goɗɗo o ngannden so pullo gooto memama e aduna ko enen fof mema mbatten hakkillaaji men naaten e tabital Pulaago wona manngal pelle naaten e tabital Pulaago wona manngal pelle caggal ɗum gooto fof mo faamondiri o mbadda moɓolel ƴeewa ko mbaawi waddude e ko yaadata ko taw faati ngannduɗaa koye leñol ngol enen fof ndenten jiiden yumma e baaba gel jaaraama on jaaraama min ngari tan ko walli ɗon jaɓɓaade hoɓɓe meeɗen ɓe kono wonaano haalde mataw noon so tawii karaama ɗo tan e ngannduɗaa e ñaw heɓtoto joomum hirde men noon weli yimɓe ngari hay colli ngari nootitaade gelo ngal kam haaɗi ndewtawaata ko manngal ndewri gele jaaraama on jaaraama ma jaaraama fedde yilo e ardinde tan salminaama ngo hono Maymouna Djiby Ba Seydou Wuro So Abdoulaye Ba e Amadou Ba salmindeɓe par ce que kamɓe garno ñanden min jiiɗiri e teddinirde ni ndeɗo hirde noon ko wadde invité jiɗɗo arde ɗo par ce que hay soɓe wiyano ko yomi arɗo so wiyama ko fuutan kaagal alay saago mi tawtore ɗum kadi on kolliri tigi Pulaago par ce que mo yii ngal ɗo ñaantugal sohlani wiide holto ngal jeeya minen min mbiyete komin diplomate walla komin ambassadeur uji kono son jiyama ko onon tan onon tigi goni ambassadeur uji e diplomate uji minen ni sahaji il faut que min cifo koye amen walla min askino koye amen kono onon ndeɗo jonde mo yiɗum ne andi ko jonde Sénégal naaɓe jonde Mauritanie naaɓe en tout cas e sous région e nder Afrique ɓeydi nde weli no feewi en kettima jimɗi ɗi woni fuutankagal tigi woni siftinde ko gonɗen par ce que neɗɗo o omo wawi dañde hunde fof omo wawi yaade to woni fof kono o anda hoore makko o sifo hoore makko o nawta hoore makko to wonno ko ɗum ɓuuri sadde ko mbaɗɗum ɗo ko hollude on tan ko gonɗen ko en cuuɗaki hen ko goɗɗen ko tigi
koko eɗen tini koye men eɗen jiɗi koye men eɗen goni ko gonɗen ko bandiraɓe kalif mon Allah leñol ngol kalif mon Allah leñol ngol kalif mon Allah leñol ngol leñol ngol ngol wona ngol Sénégal tan wona ngol Mauritanie wona ngol Mali ko ngol nder Afrique nder Amérique nder Europe koye aduna o ngol woni kalif mon Allah leñol ngol leñol ngol hoto cuuɗe leñol ngol tinnuɗe e leñol ngol ligguɗe e leñol ngol gandon leñol ngol ko drapeau o ko ummi o ummima Sénégal ma wonat Mauritanie ma wonat Mali ma wonat Niger koye aduna o fof yahata allahumma salli ala seydina garduɗo koye Cooba Dia ko vraiment jarnade on no fewi par ce que oɗon mbano wasde haalandema ɗum te Allah mone seeɗi son kalani som cilin kom gawa on jarama merci bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe rewɓe e worɓe jam hiire e moon garmi ko salminde mi jottoyo saabu no nanodirunomi ko mbindumi ko wawa adade tarih o saabu ndimmi ko kalden puccam ɓiɓɓe fulɓe janggo wadde nomi artoye hen donc mi salminte tan mi hooto e salminago he mi adorima mawɗo meɗen Demba Dia ngoroni fedde ilo mi fawi hen hoorejo fedde ilo hande o kono Amadou An ene heeɗi ɗo jiɗi salminde ko ɓi neni meɗen Fari Jeeri Ba gonɗo hande président tabital Pulago Mauritanie nan ɗo jooɗi mo jiɗimi sukaɓe heɓɓe mi bange ñamoɓe mbaɗa e makko rewrugal ono doya e makko sabu nde o jangata nde somo arta galle maɓɓe so hitande gasi ko dongal defte prix o nawtata ñeenaade e nder leydi Mauritanie ingénieur uji télécommunication ko kanko wonti ñoyaɓo on gonɗo jooɗi so naati no jiɗen fulɓe mbaya janngo ni a tinataboom Allah e yankinare ceerno Alassane Kalidou ngaddi ɗo joni kala gonɗo e dingre wasaba hannde so welama janngo so concours gandal ko de waɗi windo hen te yarata yeeso tawi jangi ko windata hen ko ɗineni men gelogal ba no Ibrahima Oumar Kane katante leñol no Amadou Alpha Ba ko jowol mbeɗa heewi wiide ko ɓeɗo goni Pablo Neruda tonke fulɓe Pushkin so wonano Pushkin ɗemngal wi so wurata gasli mum ko Afrique no Pushkin waye Russe no Balzac waye tonke France no Taha Husseini waye adabul arabi ko noon ɓeɗo worɓe mbayi e tonke Pulagu soɓe tawto yiƴere Doro Diallo Issa Mbaye Diary hay mo yiyani marodi naniɗe e inde makko mi duwano wambaɓe meɗen mbiya ɗum jogoroɗi jam ko keɗɗon ko ko fodde ɗum ɗo holliri no fedde ilo way jogade hakkille Bakri Diallo o suuɗo yima ko ɓeɗo jinnomi salminde o etami jottoyo ha foddemi haalde ara golle ma jooɗi feewi mbeɗa yiɗi noon rokkude on information Wakar Kesso wuro nan ɗo ene wiye Balamini lewru octobre lewru novembre e lewru décembre teddina ko fulɓe aduna ɓe wiyete aɗa jogui programme biyeteɗo présence pôle saison pôle ñalawma mum mantiniɗo saabu Allah saabu moom so on dañi tawtoɗo ɗi ñande 5 novembre ɗo e Balaminil to Médiac Tek Balaminil amin ganni
eɓe jaaɓe goomu o lewi ɗum ko tabital pulaago international halsini ɗum goomu biyeteeɗo yeeso en avant e tubakoore ardi ɗum ko mbineni men Samba Touré mo añam on ñalawma nanodiraama ma won ɓiɓɓe fulɓe holliraaɓe toon ngurdam mumen softende mumen darnde mumen hay sinno fof en mbindittaako holi kamɓe karamo ko alpha mo timmo gaddiiɗo e yentaaji jawtuɗi darnude laamu almamagal e hirnaange afrique to Fouta Dialo ko e makko ceerno Souleymani Baal en ñangoyi njii ko waɗi toon ko defti heen kañumen ne darni laamu diine Fouta toon kamɓe ɓe mbaɗi ɗum ko 1725 Souleymani Baal en mbaɗoy ɗum 1775 caggal ceerno Souleymani Baal en ko Ousmane Dam Fodio 1845 ko fayi seeɗa caggal on ko Sékou Amadou to Masina 1818 ɓeɗo seeranɓe uddata damal ngal ko Sékou Oumar Tall mo ngannduɗaa kañum ne ko kañum uddigal ɗo damal biyetegal jihaabi fulɓe hirnaange afrique ɓeɗo ma mbaɗani toon tedduɗe gurdam mumen sinte darne waɗe ɓale toon ngari jiyon seeɗa hen caggal maɓɓe min mbaɗi heen Amadou Ahijo e hirnaange afrique walla e nder afrique keso ko kanko adi wonde président pullo laamiiɗo e nder leydi afrique hay sinno en jetti Allah hannde o fulɓe ɗiɗo ene ñaawi président de afrique hono Macky Sall e général Mohamed Buhari tagal ɓeɗo min mbi Amadou Hampate Ba ko poɗɗo andede sabu ko daraniɗo Pulaar min pawi heen professeur Alpha Ibrahima Sow gardinoɗo goomu momin jeyano pirɗo histoire générale de l' Afrique et Pulaar e kitaade capanɗe jeetati min pawi heen Yero Doro Diallo Mamadou Samba Diop Muttuɗo Soña Faga Berge Diallo mo ngannduɗaa ko debbo Amérique naajo gonnoɗo Sénégal dariɗo muuli kono wona temedde jeetati ujunere deftere e ɗemngal ngindiyankoɗo Sénégal arrête e sukaaɓe hesɓe ummotoɓe amin ñaago on onon kadi ñembonɓe ko wayno ɓinguel men Mouhamed Sy baɗɗo thèse mum docteur to beelinaɓe ɓe son ɗumani baɗɗo thèse mum doctorat e pour ha gayni dari watti ɗum e Pulaar aduna o ene yiye e Ibrahima Malal Sall mo ngannduɗon ɗeɗo balɗe o darima ha Pulaar wonti ɗemngal battungal 100 natngal e Facebook aduna o fof seedi radio ji aɗum ɗi fof kaali ɗum noon ko ɓeɗo ganniya teddinede on ñalawma ma waɗ conférence ma waɗ film uji bisimilla moɗon ñande 5 novembre to médiathèque mo Blamini Ibrahima Oumar Kane koyeɗen jeeya ko heddi noon min yewteram fawoyto ko e yewtere gelongal sabu haalanta en ko tarih min hollo on holpeeje ɓurnaɗo holno fuɗɗo foti wadde ha gona on jarama kono fewi woto yaa noon docteur Mamadou docteur woto yara waɗa décoré adama tellade so Saydou Bou o kañum e délégation ilo ko wayno Daouda Ba won Daouda Dia kañum e Daouda Ba gare gabbe ga mbaɗon décoré docteur Mamadou Sakko waɗi komo tello omoɗo waɗa o décoré docteur Mamadou Alsane janggoyde ha Égypte ha Tunis mo gandal mum yante Sirifal Hasan to Hanodja almami sakkede Fouta o Sirifal Hasan woni kontunoɗo yo almamadal jooɗo e reedu Fouta ngal gandal ko ngal o jogui kanko docteur Mamadou Alsane golle ma jooɗi fulɓe beltima a jarama on jarama a jarama
oɗon ketto radio dingiral fulɓe. oɗon ketto radio dingiral fulɓe.